Banndiraaɓe tedduɓe, mi salminii on. Mi salminii moni kala innde mum, tawa ne wondi e yettoode mum. Ko adii fof, caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e ɓurɗo ɓurnaaɗo binnde o, en calminii denndaangal leñol ngol, debbo heen e gorko heen, suka heen e mawɗo heen. Goɗɗuɗo heen e ɓadiiɗo heen, en calminii ɗum, en njettii ɗum, en njaarii ɗum. Eɗen ñaagunoo ɗum Allah kisal e ndeenka Joomiraaɗo yo won e men, wona e denndaangal renndo ngo. Tuggude e maayo Geec haa yettii e maayo Atlantique, alaa ɗo ɓesngu men alaa. Fof eɗen ñaagoo Allah subhanahu wa taala tedduɗo toowɗo o, deenoowo mo yeebotaako o, yo Joomiraaɗo reen en, o reenana en. Kanko woni gudditoowo, yo udditan men arsukaaji men, o tonngana men denndaangal musibbaaji dogooji hakkunde juulɓe e juulɓe. Kono o ñifan men ɗiin ibiliisuuji kadi dogooji hakkunde juulɓe e juulɓe. O ñifan en kadi ɗiin ibiliisuuji dogooji hakkunde juulɓe ko wonaa juulɓe. Sikki alaa, so tawii wonii juulɓe poti waade kono ɓanndu wooturu, kala ko gaañi e nduuɗo ɓanndu, walla kala ko muusi e nduuɗo ɓanndu, to muusi fof ko heddi ko tina ɗum haa laaɓa, haa wiya cer. Ɗum noon eɗen ñaagoo Allah subhanahu wa taala tedduɗo, yo Allah waɗ men ɗum. Mboɗo yetta denndaangal banndiraaɓe kala to mbaawi taweede e nder jookli Allah nayi winndere nde. Kala ɗo mbiimi ene wiyee, suka heen e mawɗo heen, debbo heen e gorko heen. Kala to ngonɗon mboɗo yetta on, te kadi mboɗo jaara on. Mboɗo ndaarta on kadi yaafuya no feewi, no feewi, no feewi. Nde wonnoo leñol ngol ko enen ndenndi ɗum. Waɗde kala ko njiiɗen ko ngannduɗaa wonde ene wona sabaabu, ene adda luure, ene adda cugge e cagge, ko ene adda heedi heedaagu walla jiidi jiidaagu walla joñi joñaagu, ko ene wona sabaabu ko ene bonna diine men walla bonna leñol men walla firta enɗam meɗen, eɗen poti yewtidde ɗum e koye meɗen. Sabu ngonduɗen koye jinnaaɓe men, ngonduɗen koye jinnaaɓe mum jinnaaɓe men, ngonduɗen koye mawniraaɓe men, ngonduɗen koye giƴiraaɓe men, ngonduɗen koye miñiraaɓe men, ngonduɗen koye suddiiɓe men, ngonduɗen koye worɓe men, ngonduɗen koye ɓiɓɓe men. Nden noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko enen ndenndi koye men. Tawde ko enen ndenndi koye men noon, eɗen poti haaldude e koye men e kala sahaa. Eɗen ndaardi denndaangal banndiraaɓe ɓe kala, dañɗo ndee ɗoo haalande ene waawi sarde ɗum e denndaangal ɓesngu leñol ngol eno diidorino. Ko musidɗo mon, Baaji Mamadou Mamoudou Ba. Mboɗo ñaagoo Allah subhanahu wa taala tedduɗo ndee ɗoo haalande yo taw en, enen kala e dow jam e cellal e kisal. On njaaraama. Ko adii ɗum fof, njokken e nder yewtere he. Mbiɗen e nder ndee ɗoo yewtere, mbiimi ko hooram ina jootimi, kono renndo am ngo ina woƴimi. Mi woyii hoore mi oɗo jamaanu e ɗee ɗoo luure pantuɗe e leñol am. Won ko njiimi ko jaraani, won ko nanmi ko haanaano. Enen jiiduɓe yumma ɓe ceeraani baaba, rennduɓe kala kala, ɓe ngonaa feccaaɓe, ɓe njogoraani fecceede saka pecca. Banndiraaɓe tedduɓe, ko ɓe Ibiliisa fii bawɗi ɗo muɗumen ina naayoo. Onon fonnooɓe riiwtude, onon fonnooɓe tuugnoreede, onon fotɓe tinndinde, onon fotɓe riiwtude ñiɓɓe, ngaddanon ko wiyetee ko leelebbe. Onon fotɓe ittude cugge e cagge, koye mon min poti, koye mon min pawnoo jikke e yaakaare. Mbele kollon amen ko wiyetee ko laabi peewal. Ko onon ngoni ñiŋondirooɓe hannde, felondirooɓe hannde, ƴattondirooɓe hannde, tawi ni de goram daka haanaano, haanaano. Holto min payi hannde? Min ngaani holto min payi? Hol fof to min payi? Amin njaɓi diina ko Allah jeyi. Ko enen noon ndenndi Allah o gooto. Ko enen ndenndi Nelaaɗo mo jam e kise ngoni e mum o, woni Rasulu sallallahu alayhi wa sallam o gooto. Ko enen ndenndi deftere Alqur'aanil Karim nde wootere bannda men. Ko enen ndenndi dumunnaaji ɗi joyi en ceertaani. Subaka darɗe ɗiɗi luuraani. Sallifana darɗe nayi luuraani. Alasara darɗe nayi en luuraani. Futuro darɗe tati en luuraani. Geeƴe darɗe muɗum nayi. Safa e witiri tati en luuraani. Lewru koorka ndu ko enen koorata ndu en luuraani. Balɗe 30 walla 29 en luuraani. Bannda men, bannda men. En ceertaani e ɗum ɗo. So tawi luural jolii, onon annduɓe, ko onon mbi ɓurnaaɗo wiino on wonde yo ndutto e deftere Allah subhanahu wa taala teddude toone nde. Ƴeewon kala keɗɗo e goonga, heddiiɓe ɓe njebbiloo, ngannda, ahaa, ko ɗo woni ko goonga. Sabu ganndal gaynottaako. Ɗo kaaɗɗaa e ganndal ɗo, ko ɗon ɓe ɓamiri, njehi dow. Ngitton luure e cugge e cagge hakkunde mon, mbele mballon human binneeɓe. So tawi noon hannde wonti ko huutorte hannde, ko jennooji yummiraaɓe e jennooje baabiraaɓe e dow diina Allah subhanahu wa taala tedduɗo towɗo. Sababu tan wonde koye dow laabi. Kaari an ko ɗo ndewɗa, kaari an ko to ndewɗa, kaari ga ko a ndewɗa. Taw en luudani to Allah, en luudani Nela Allah sallallahu alaihi wasallam. Luuduɗen ko e dow laabi. Ngannden ne kay moni fof e aduna ene jogii ceerno, moni fof ene jogii ko yiɗi, moni fof ene jogii ko nangi. Hay koye cabiroɗen, mbatten hakkillaaji, ngannden ko enen ndenndi koye men. Ngo, o njennor, en poti dartinde ɗum e dow yummiraaɓe men e baabiraaɓe meɗen, e dow sukaaɓe ɓe ngannduɗaa wonde ɓe joccaani. Tene kay ko kadi ko kamɓe ngoni ronoyooɓe en janngo. Ko kamɓe ngoni ronoyooɓe en janngo. Moni fof yo anndu, moni fof yo tiggo, moni fof yo jottoro. Konngol moƴƴol yejjittaaki, konngol bonngol yejjittaaki. Ɗi ɗiɗi fof ko ɗi keddotooɗi e dow oɗo aduna. Haala monka ko deftere Ibiliisa, kono bonde hay gooto janngintaake, hay gooto ronkaani ɗe, kono tinnoɗen mbatten hakkillaaji. Hay koye kuccene Allah, kuccitene Allah, kuccinen Allah subhanahu wa taala teddutoɗo, ngannden koye en ngona heddotooɓe e dow laral leydi ndi ɗo. Kono ko onon noon min mbaɗi jikke e yaakaare, onon joomen, onon jannguɓe Qur'aanil Karim ɓe, ko onon poti ittude amen e luure, ngitton amen wonde e peli majjere. Jewto noon amen holi Allah, holi Nela Allah sallallahu alaihi wasallam, taw duko waɗaani, taw ƴettooje ngoodaani. Amin ñaagi on noon yaafuya, sabu ko onon ngoni wallooɓe amen, onon ngoni hollooɓe amen laabi peewal. Ɗum noon, enen fof ndenden njarlondiren, mbele Allah yarlo en. Enen fof ndenden njaafondiren, mbele Allah yaafo en. Tinnoɗen so tawi luure njoli hakkunde men, duttoɗen e deftere Alqur'aanil Karim teddude nde. So tawi kay ken jaɓɓe Allah, ken jaɓanɓe Allah, ken jaɓɓe jamirooje Allah, ndaka alaa ko alaa e nder deftere nde ɗo Allah teddunde townde nde. Huunde fof nana en. Kono hannde ko njiiɗen ko yonaani en. Hannde ko njiiɗen ko welaani en. Hannde ko njiiɗen ko deeƴaani e ɓerɗe men, te gonɗaani e hakkillaaji meɗen. Yummiraaɓe e baabiraaɓe, kudde e ƴattooje, ñiŋooje e peleeje e dow seeɗa e kala kala, ene ngiwra banngeeji ɗi kala no baade kammu. Hay koye teddungal woodani jinnaaɓe meɗen, teddinen jinnaaɓe men, kormoɗen jinnaaɓe men, teddinen mawɓe men, kormoɗen mawɓe men, teddinen seerenɓe e waliyaaɓe men, kormoɗen ɓe. Woto ko alaa ittan men ko wooti. Hay sinno tawi enen ko ene wooti, wata ɗum ittan men kadi enɗam meɗen ɗam, ko enen njiidi yumma o gooto, en ceeraani baaba o. Enen fof ngonɗen koye Allah e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Teeŋti e ngol ɗo leñol hannde, banndiraaɓe tedduɓe fulɓe. Yaañuɓe diina l'islam e nder jookli Allah nayi winndere nde. Banndiraaɓe tedduɓe, mboɗo yarlikiniiɗo mooɗon ɗo, mboɗo yaafnikiniiɗo mooɗon ɗo, mboɗo dicci koppam, mbeɗa darni mon yaafuya e kala fannu, e kala kadi to mbaawɗon taweede. Kono ko yiɗde jam o yo teeŋtu e hakkunde meɗen, ko yiɗde kawral ngal yo teeŋtu e hakkunde meɗen, ko yiɗde enen fof ngannden ko enen fof ndenndi koye men. Mawɗo gooto ne heewno wiyde tan e Pulaar, so yumma jibinɗo woni sukuña, yo ɓiɓɓe jibinaaɓe ɓe wonde yo kaal. Tawde noon koye leñol men keewɗen yiide hono ɗee ɗoo geɗe, ko goonga ene leƴƴi ɗi kala. Kono enen woƴi meɗen ko koye men. Jinnaaɓe e ɓiɓɓe, almuɓɓe e seerenɓe. Ñiŋooje e pelooje e njennoor mo alaa ɗo haaɗi, te alaa fof kadi ɗo fawi. Taw eɗen potno huutoraade ɗum ganndal, taw onon annduɓe oɗon potno jooɗaade kuutorɗon ɗum ganndal. Ganndo gooto haali, ko haali ko feewaani, ganndo goɗɗo o yaha to yaɓɓa koyɗe mum, yaha to makko. Kaari, min de mi nani a haali ɗum ɗo, a haali ɗum ɗo. I mata nanaano Allah wino ni, mata nanaano Nelaaɗo wini ni, walla ka jejjiɗo. Ƴeewon tuunoɗon e deftere Allah teddunde nde. Gasa ɗo Joomiraaɗo, ma on kaaldu kawron. Taw koye dow teddungal, taw koye dow niwuyal. Yummiraaɓe tampi, seerenɓe tampi, mawɓe ngaani e dow banndiraaɓe tedduɓe e dow leñol meɗen. Kono yo Allah waɗan men jam, yo Allah ñifan men on Ibliisa dogoowo hakkunde juulɓe e juulɓe. Yo Allah ñifan men ɗin Iblisuuji dogooji hakkunde juulɓe ko wonaa juulɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. Ko musidɗo mon, almuudo mon, Baaji Mamadou Mamadou Ba, ɗo e saare wiyeteende Kidira ngonɗen e ñalaande hannde nde. On njaaraama, yo moƴƴere Allah wonan men haa waktu ngo wonngo, so Joomiraaɗo newni, inchallah.